Musibe tedduɓe ndaroɓe Manda TV Sénégal on jetta mo jarama kala to mbawɗon wonde to mbawɗon wodirde Manda TV salmi on juurima no namdoto hen so tawi onon e jaam. Emin mbi on kadi julmo wuuri yen jul kewɗo oɗon jarlo oɗon jaafo yen mbattu o sa wuuro tawden ɓiiɗi en ustaki. Hande ina hawri le 30 juin 2023 e le 29 wonno julde nde hande woni Samba julde eɗen tawe ɗo e nder fatuto. Nde wonno ko pulaar wiyata ko salade aari ɓuuri firtude aari. Minen gardidirno moɗon ndeɗo ñalade inchallahu rabbi mamin garɗo e nder fatuto. Min gara notade noddago ɓiɗɗo pullo pullallam ɗum ha sabi ɓurtan wona gar tengere jaɓɗo bangue yalani pullo pire jara ko sampire mo wona vampire ɗum noon woni Mr Kane ko acteur de développement ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema jiɗɗo ɓamtare jiɗɗo cosan jiɗɗo aada e pinal jiɗɗo kadi bandumen ɗum noon on noddiɗo hande e nder fatoto pour yidde mawninde saare makko par ce que mo kala ene foti wadde fiyette saare muɗum so tawi a welnani saare ma welata sa ɓamtani saare ma welata sa mawninani saare ma welata. Ɗum noon Mr Kane o holli ko ɗo o jeeya e nder fatoto ɗo o jibina ɗo o mawni e nder fatoto ɗum noon o felliti kala ko ina wela walla kala ko ina moƴƴa walla kala ina waɗe e dula goɗɗo o adda ɗum ɗo e nder fatoto o weltina ɓiɓɓe fatoto surtout hande ko Samba julde 100% célibo. Ɗum noon Mr Kane wi Manda TV Sénégal kala to mbawɗon wonde kala ko mbawɗon jaggude gacce garon ɗo e nder fatoto oɗo ñala ndeɗo ñalade mbaɗen 100% célibo mbaɗen julmo wuuri bellen ha wela mbaɗen cosane aada e pinal ko nandi hen eɗen gandi lambo waɗat ɓoyata joni joni inchallahu rabbi tagal ɗum cosan ene waɗa machallah tagal ɗum so tawi ha jammari ko mo ganduɗa hoorema ko ndanan mawɗo broupe Gambia People woni Baba Tieson groupe jimmata ko Kindom o jooɗa ha weete inchallahu rabbi. Ɗum noon Mr Kane aɗa huccidiri e ndaro Manda TV Sénégal hande emin tawi ɗo e nder saare maɗa ko waɗi fo calmina ndaro e Manda TV Sénégal. Mi salmini mana kala e moɗon fofoof goto foof inde muɗum kartono wondi e jettole moɗon kala to mbawɗen wonirde diwde Baba Adama he onon foof on calminama ko weltare mone wonande amen gam yiide ɗo Manda TV sababu sa yi Manda TV tan ko minen woni Manda TV ko enen goni Manda TV ko onon goni Manda TV sababu Manda TV aran ko rendo ngo fofoof aran ko ɓamtude aada meɗen e cosan meɗen kala ko yettinoke hanki hande ala ko suudi hen hande kala ɗo ñoƴƴiɗa tan mbaɗɗa clique e Manda TV e YouTube e kala senuji tan a yi ko ɗum noon wonani amen beelemo moɗo kala on mbiyama Eid Moubarak. Ɗum noon Mr Kane emin jiiɗi andinamin ko an woni hol yon haalde hoore mum dal weɓani mais gandinamin ko woni Mr Kane. Mr Kane ko wiyete ko Cheikh Oumar Kane wodi andeɓe wiyetede Alhaji Amara Kumane jeeyaɗo Koyna ko joom jawdi mawɗo wonno ɗo o won tokaramo. Mi salmini Cheikh Kumane an. Aha jarama no fewi. Mr Kane ko ɗo fatoto ɗo ɗo puɗɗimi jangde am kemmi duuɓi jeenayyi on sanga noon ɓennumi jaami bansan ko toon jippimi dañmi bak ɓeydoyemi gandal mbawmi wonde musée woni enseignant ko won enseignant ticca wawimi wonde ticca caggal muɗum noon gartumi kantora gila ɗon noon koye tundami ɗan jangguinammi mi jaɓani yaade hay nokku e nder hen noon kadi wuuramen ɗo ene jogui ko wiyete VDC ko ɗon engalais wiyata ɗum village development committee ɗum ko laamu suuɓi ɗum e koyngal wuuro foof ene foti jogade laamu muɗum no wiye no mairie muɗum ni ko mi won secrétaire o jaman VDC ko mi on secrétaire o ok VDC mi on secrétaire o min ɓuuri famdiɗum haddi foof ko moɗo mi tawnen cukalel kadi tundu o foof kadi jeunesse o fofoof nder kantore e foof ko min abdi ɗum komin wotana komin gagni ɗum kadi en jogui duɗal meɗen kadi duɗal wonga banda gunas wiyetegal ɓuuri sina donc ko mi won ɗon dir ko mi won ɗo principal programme o sikki Cheikh Oumar foof hi ardi o saaha oɗo tolni e moɗon mais Cheikh Oumar mi jogui koyngal to madina gunas n'est ce pas ya aɗa jogui toon koyngal mi jogui toon koyngal sababu nde Cheikh Abdoulaziz Kane ko babam sa naari Mame Diallo kañum ko cuddiɗo ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou wonno Mame Diallo e mamam gorko Ousmane Kane e wiide mabɓe to bangue asko kamɓe tan jiidi baba goto ko ɗum waɗi no wayno ceerno Dialal en ni ko dendiraɓe amen minen to bangue famille kadida frego madiga manna gunas fofoof ko ɗo wiyete fatoto ɗo wiyete sabu frego manna gunas towi min mamam Ousmane Kane kañum ari fatoto ko fatoto ɗo wonno ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou noon ene yiltunomo ya musidɗo muɗum no wonno ɗo ha o towi mo fatoto ɗo wono gorko e Mame Diallo kañum ko ɗo woni nden lamɗam gunas ko fatoto ɗo ittete machallah. Bon ko sen kaali Cheikh Oumar en kalat fatoto par ce que hande eɗen tawi ɗo e nder leydi Gambia no mbiɗen ni leydi son excellence président Adama Barrow eɗen gandi Adama Barrow dande makko tiɗɗe e nder leydi ndi ɗi mandaƴƴe woɗɗo ni eɗen gandi ko gulli koye ɗo e nder leydi Gambia kono ko adi eɗen jettiyo toon min jinno yaha haalan min seeɗa e tarihe fatoto fatoto mbiɗa sikki ko saare ɓoyde foti wonde cayeɗe ganduɗa hoorema ko campement ji tubakoɓe fonno wonde n' est ce pas fatoto
ndena mo nafa to wonno en nanen mi mobe ne biya patron nen wiide ko koyna tenda ko tenda o sa nari o sa ndari den do o bangi do ni a jena yotto cuudi cuudi nani o hotel do ko jiida do ko cuudi wondo ha e der mudum derto fof ko to wonno galleji den fato do hodaka o gila on sanga non min mamam usman kan arido kanko non non almami e wiide mabbe ha goto ina wiye bakari ndjay ko kanyum sinci fato ko kanyum ari wuro do way cagal men do tan seeda bokki nan don o don fof o idi wonde galle galle mako don idi wonde wiye ndjay kunda bokki wonki do don fof idi wonde jama sa galle ciara mo ari ma sey non ari non fato toy do mamam gorko ne ko almami ne wodi nada goto nganida ko jom kalis kanyum o yi sarliyo ko sonkunda o jeya sonkunda ko wuro do o yi sarliyo non ko yi sarliyo ko non o dañi ko ci jama o arewe to channel ma saydu hoy ah min nemi dañi kalis be ma rokude channel ma saydu ma kalis ma nokata kamo ya fatata ma hayatan juma mashallah on non ari fatata donon won kanko on sonkuna jo kanko idi ma de jama fatato o sa jama o helama non ina mate dum charno kanyum wiita hore mo kanyum ko fatato naaji assalamu alaikum fatato kanyum wona hande ko wudo ngo wudo ganda ko wudo boygo ko wudo business on mondo jomuro ngo waaw jo o sa wondo jomuro ngo ko abdurrahman balde kanyum won jomuro ngo wonde abdurrahman balde do kanko wonde jomuro ko aliou so wonno jomuro aliou so onon kanko on afa cheikh ahmad tizani lawal tizani nde charno nde charno tijan ummina be won jillu nde charno aliou massa ummina won jillu nde le o yili ari ha fatato ko do fofu idi akku lawal tizani on won jarga 3e sikki won fatato wi don woni aliou dambele kanyum kan woni do jarga umar mam usman so kanyum kan woni do jarga jarga bangi jarga gal kanyum ko ni sifori Cheikh Oumar artini min e mbadi fatodo holnde me fatodo fudi dañi dubi sede dubi mak ana a peu près hol fu tolnade fatodo ko wuro boyen sababu ne hande sanari ko fatodo ida sinje de manda dubi temedi msikani msikani kon kanyum ida sinje manda gunas sanari manda gunas hande tan dañi dubi chapan nay ko fawi anen fan ko do ko meeda wonde kampa campement tubo kobe me do ne kampa tubo kobe do ko do fatoro ko do ko business tubo ko bonno do ko nokku ganda ko do e diwani fof gila gine mali ha yahana ma senegalo alam atna soma soma do fatoro holtundu tawate ha kantora kantora kantor tundu ko kun tundu ko tundu gambi wadi ko tundu kantora tundu hontu gari ko tundu jeedi tundu wadi kantora wadi tumanna wadi sandu wadi wulli is wadi wulli wes wadi fuladu wadi jimara wadi tundu ji wondo jimara ko sa yalti basse sa yalti basse ya jimara o do bangi ado baroto kambe wiite kan tawon jimara o ina wayni to kucci den do ko do woni wulli is wulli es wayni basse o kanyum won fuladu o bo sen jeedi hande mbaadi gambi gambi sekki ko mayo woni ko mbiyata mayel gammingol ngel yi ha gulum wonane be ganda be naturu der mais der dum don en ji gure de sekki mayango avant en ji don non bon machallah labado jaru de jamano en fo jidi en bandira be ndaro manda tv be fof mais avant pon wadede do est ce que ndan tiande cedele imari gato son ko hoddi mon wombe kada mayo côté bali bakkar parce ndalde o bali bakkar ngar de ngar ndan tiande cedele no feewi do eden jetti alla no feewi ere jetti the president of the republic of the gambia mashallah wonande adama baro o mo yetta na feere ndam banmi fan ah kada ma mo mo wona sede en biya tan badi ma salute sama mo en do woni amen de minen me baawi jidde mo ko won minen e sose me mbita baro ben na baro lesi baro ko baro amen sama mi sami be baro ko baro amen baro ko woni amen ko lamno ko do wonan amen dum minen ko nen ko e majjere men gonno ko nibbere men gonno ko e ngaska men gonno sama bu ne hay sa yidi hunde danje ma dum ko cadele ngo maayo do hande arata benna nden so nungu ari o sa tar ko maayo ngabo yi do to woni jaban la ko nogas je lumbude jobata ko temdere ma temdere sa pan jobbo tan lumba pour lumba pour tan lumba haaji mo ndanja do hakkun do ko ma joba temdere ma joba temdere le lumba so woni ari sa ha nungu ko chadale mawde mawde ngonno ko alhamdulillah rabbil alamin e jetti lamdo kanko e golli makko fofof no honorable sidi nya en honorable blé en kambe fofof du sanuo en Umar Sonko Sise en kanna kambe wakimo en jettibe no feewi kala en donobe kala mbiyabe jokku golle enen ka enan cagal mabbe tan kala en jetta kala lamu armi Gambia parce que démocratie machallah bado fayde tawde der leddi Gambia be ngandi hakke neddo no feewi feewi lamu Gambi kanyum ko leddi ganda ko andu hakke
no feewi no feewi haata tindo bangal laamu ko yimbe ganda ko yimbe nebibe min laamu ngu alaka men baawi taraaji di alaka men baawi de basana men do no laamu ngu men biya laamu ngu yobe jokku golle men bada salut saha fofof sababu ni gongani min en goytina be saha fof jobdi mabbe na famdi yo jobdi mabbe beede jobdi mabbe na famdi yo jobdi mabbe beede kon haajo min en kam biya kam yo beedi golle ay so kebaani kalis barke o e duwa o mabbe dañdu mabbe dañdu men kare yidde leedi mabbe ndi kadi paske neddo yidde horma tabri ko timmal fasnaade gendima ha sel ko nidagal rende gaynu wais ko chaadagal neddo waawide horum ha tabri fasno gendu mo sel rende gaynu wais taw anda horum neddo so anda horum anda idum anda finata mum on ko likku wurande dum neddo waata wonde ko maw dañi tiddugal o hursine o towni e der hoddi makko ma e der sattidi makko dum ne kadi amuta ko don do ruttaake ne han makko yumare o tiddini gendu makko o reeni finata makko o haalani bism makko hanki makko dum non wade jaarama arme gambia jarama autorité ji tawti do der gambi jarama son excellence président Adama Barrow dum non Mr Kan en jidi yewtande juuta kono en gandi actuellement ni en jogi activité ji goddi en jogi activité ji goddi voilà parce que boyta joni en duttoto der sare to daren programme honno jubbinite en gandi lamba ka wara joni ciusana et tout bila way wara ndimi résumé rek holko hande ko sabi hande nuddugul ma Manda TV do en der fototo nadugol ko Manda TV e der foto do hande hande sayidi tan ko majjirma sayidi yiddi dum tan ko ma jaha Manda TV ko Manda TV tan hande woni chaabi ganda auto ganda ene way dogdi aduna fofof to non ko e der hojama jidan kala ho kewi do hande jango tan on jidum ndaw gonga hande ene jogi do lamba nando Senegal e Gambi biriji no ngummi Senegal biriji no ngummi Gambi ko be motto do potiral lamba ko ciusan mo ganduda sami bo do fijir loyo sukabe tan men nodda hande men mi ko foto do ko don jibinaami to mi nodda hiro wangoni acci me matare mobbe me ngaddi lambo o ba lamba kanyuko ala ciusan himbe mobbe ma ngatta otare lambo o mashallah jamo bide ko jogi den gamdi ciusan kanyum wonande ma e babati jimana ko kinnom mashallah babati kanyum ko neddo mo ganduda ko gambie ko bi gambi kede ko bambaado ko watta ko golle de watta de ko tawdum sababu ne demba bambaade min en ngandi be no feewi no feewi no feewi ko taba nyango jeya ko huni ganda ko gollal ngal tobi o watta den non so men jingani mo tan ene wayni ko amen men jingani ko dum wadi hande ono fof on nodda e kewal yo ngar fadoro ngaden belnen ha weta besuba inshallah dum non Mr Kan en gari haado eden jinno ko burdo yaaji kono en gadi ko porto tan badden parce que asmanu labain keni jugi golle goddi poden wadi dum non kongol ma ciakatingol ba wayno bandirabe ma bandirabe kadi jago micro ji wara hindu sede parce que iwoni gon enni a kongol am sakare wonda tan Manda TV ko Manda TV meden wada hay goto yi Manda TV ko Manda TV goto fof yi Manda TV ko jial mudum kala ko nanja wadde hen wadde hen woni ko kongol mala woni ko de subscribe wadde clique video Manda TV kala wadde tan hay so woni a andi a wa danje ta nadde video fof yoyi tan holire wonde andari law gonga mallondirene mabbe mallembe sababu kambe ala ko suudi to bangi dine menen be nandon to bangi dawaaji menen be nandon to bangi jali menen be nandon ala be ngala te ala frontiere ala frontiere ngala gambi de ngala Manda tam ngala region kolda tam ngala region sud tam ngala basitan ko dum wari nanganen be juudi sappo min e kono am o fof min nangane be juudi sappo dum no min nyaagi onon kan daaro be kadi nangane be juudi sappo assalamu alaikum non teddube ndaho Manda TV Senegal dum min gaddo non do e ndera fatoto o mo ganda hor makko Mr Kan Cheikh Oumar Kan hande o ko kanko heedi o ga bangi e der leydi Gambia surtout do to wite kantoro so tawi a sukli Manda TV Senegal a ronki hebdi min jukkinira nodi terel bay ko Senegal min goni dum no ala way noddude Mr Kan dum no Mr Kan dokira numero ma wonande be ganda hor ma jogi be terel hebdi min an ar way hebdi ta hebdi ar way hebdi sans hebdi min kala saha mais won wobbe ganda hor ma pour be kebmin telephone ko problème mais rukki numéro ma kala mo ganda hor ma sukli Manda TV Senegal do e der tunno kantoro de bim noddama kanko Cheikh Oumar Kan walluma pour jokkondiren Nimara wo ko 78 63 269 78 63 269 me jogal QCL woni 344 1937 344 1937 ini mo dem kala nodda hen tan a heba kam vraiment jarum no fe merci beaucoup non daru Manda TV Senegal on jitti wadde abonné e commenter ya comment partager no hanido e yesu micro ko musimo Mohamed Jahed famal yarno hen Cheikh Oumar Kan to kamera hen tawton Ablaye Sidibe dum non woni to wadde abonné e commenter no partager no hanisne